timmi duuɓi 5 hikka ko gomo rupture ramadan fuɗɗi defande almuɓe kam e miskineɓe e nder lewru korka ɗo e Goudiri e fuɗɗode lewru korka hikka ndu ɓe gadori ko galle ceerno Moadji Niang imam ratib wuro ngo ngolɗo noon ɓe gonno koto duɗal galle ceerno Alaji Amadou ha joni ko ɗo e Goudiri. Sa yi tan yimɓe ne mbaɗa ɗum ɗo kadi ko ene moƴƴi ko sadi moƴƴoɗa feere moƴƴere ngati wiide defa ko fote lewru korka aɗa sakko almu walla sakko miskineɓe ɗum famɗani Bassirou Diawara ko ɗum wonno golle mum ko ɗum wonno jaɓɓal mum minenne o nanni min hen minne ko ɗum o yeehi ko ha hande mbiɗa woppude min groupement am min ɗum noon ko mbiyata ko en mbaɗino ñande nayi galle ceerno Moadji hande kadi en gaddino joni hankkadi nam ko mbiyata ko affaire nde natti famɗude famɗe angati on jii ko jooɗi ɗo ko natti famɗude so nayi banggoɗɗo ko noon so nayi banggoɗɗo ko noon. Kamɓe noon ala koɓe panditi hen so wona rewrude ɗum Allah e nder lewru korka teddundu ndu. Fandare amen tan ko dartude baraji ɗi tan ko ɗum tan min darta tan ko tampande Allah ko ɗum tan hankkadi min keddude darta tampande Allah tan to cukalel hoori walla mawɗo hoori ha taƴi yiide ko ñamde moƴƴere min ko ɗum tan woni fadare min ñagal tan ko yo Allah nawru ɗum yeeso kala jiɗɗo waɗi so anno yima waɗi kadi moƴƴere ne hen e min ñaagi tan ko duwaw yalla hokku min cellal hokka en kattan hokka en hitande fof no mbaɗirɗen kadi ha diwa ɗo en ha ko mbiyata ko ha diwa ɗo. Caggal nde ɓe pawi kumtari ndi e juuɗe ceerno Mahamoudou Diallo jangguinowo duɗal ngal on arti e ɓuure gonɗe e ñamminde juulɗo e nder lewru korka. Ittude longere moƴƴere ñamminde ɗum fulfulu neɗɗo keyɗuɗo ene ɓuuri maade ujunere juma neɗɗo maha juma ha fewa waɗa karoje o juule baraji ɗi hewni ni ñamminde julɗo welto ɓuuri hewde baraji saka noon kadi e lewru korka ɓe mbawi ñamminde ɓiɓɓe julɓe eɗen ñaagui Allah yo Allah hokkuɓe baraji gonɗi hen ɗi kamɓe wonɓe sababuɓe e liggotoɓeɓe kamɓe fof eɗen ɗuɓe anni o yo Allah nawru ɗum yeeso Allah sowa baraji ɗi ha heewa en beltanimaɓe eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah hokken tawede kadi ko arata. Gomo rupture ramadan noon fandare mum ko ɓurde yannude gueɗe ɗe ha dendagal duɗe gonɗe e nokku o mbawa yitade hen koye mumen.